assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala mon salminama inde monami ƴettode caggal jitti Allah joom mbaɗe bawde lamdo lamɓe e lammaɓe mundumi heɓani saaha goto en juule ñanaɗo mum ɓurnade windere e bajjo aminata bamum farmata bidu ya roslay tokaram en nattigal hel famin jineyade en duwoniɓe en ñaguimo duwaw no hannirtini en jetti en jaadni jinnaɓe ne tawno ko bowo dane junior ene hani yettude jinnaɓe mum on natti sutude mbuɗɗu en duwni wonɓe toon min Allah yaltideɓe dow jaam yaaɓe en Allah yurmoto yafo yurmo yafo dendagal maɓe julɓe kala en garte e émission men renndo men min goyi wadde kala e saaha yaade ƴewta ko renndo ngu wurta min gaddana mon ɗum so tawi ko plateau ene yaaha so tawi kadi ko déplacement ene yaaha kono kadi ha to Piindi TV hande noon en mbaɗi déplacé tawde kadi machallah ɓe ganduɗa ko daraniɓe kadi leñol holko saabi ɗum mon gandu ɗum ko ɓoyata ene jeeya e ɓen hande bismaɓe e renndo men hono Aboubakry Diallo ɓurɗo andirede Abou Kumel taw noon ko honorable député diaspora e omo ganduɗa woni Boubou Diallo o konko woni attaché cabinet ministre des finances et du budget ɗum noon ɗum joni ɓoyata inchallah mon gandu holko saabi jonde men ɗo e holko min poti yewtude so wodi jomiraɗo hade nden tan mi totta honorable salmina bandiraɓe honorable a salminama. eyyi mi salmitima Fane Ndiaye ko idi fo tan ko caggal yettude Allah e julde nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam eɗen calmina dendagal hettiyankoɓe renndo men émission men renndo TV renndo men e télévision Piindi TV ko salminde bandiraɓe fof e juurade ɗumen e wiide ɗumen juma mubarak. Non, merci honorable calminten ko Boubou Diallo attaché cabinet ministre des finances et du budget ɗum noon Boubou a salminama. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe heɗotoɓe émission meɗen renndo men ha tengti e dendagal bandiraɓe heɗotoɓe Piindi TV en calmini dendagal bandiraɓe foof eɗen juuroɓe eɗen beltani kadi no fewi e fewi surtout nak an baɗi meɗen hono Fat Ndiaye merci. Merci a salminama no fewi seydi Diallo en Ndiaye kam joni ɗo so wonno ko joɓi ma wonno wayra kono ala probléme tawde ko Ndiaye ɗum noon hannde holko ummini yewtere renndo men so wiyama WhatsApp ma wot ko heewɓe miiji kala nanɗo noon honorable wondi attaché cabinet ma yimɓe cikku ko politique yewtete kono hannde wona politique ma jahno yimɓe heewɓe kono ɓoyata so weeli jomiraɗo mon paam holko ummini ɓeeɗo ko WhatsApp dental mo ganduɗa waɗa hande nan nane partout e nder leydi e caggal leydi kala kono dental mo ganduɗa jibini ko heewi ne tawno walli e magol jumaji jamaji walli rewɓe walli kala ha tenti kadi ni e ko ganduɗa ko woni heblugol Daka Médina Gounass kono on dental ha joni yaltini kene tonno e million ngaji ɗiɗi fewde kadi e rewɓe ɓe ganduɗa kadi ko yeeyoɓe ko dilli ko gonda ko dilli ko dillata e jeegol jaabi e foof ɗum so welli jomiraɗo maɓe gartoy hen foof ko ɗo labbinte holko ummini nden fedde holko nden fedde yahara hol nde fedde nde darna ɗum foof ko kamɓe woni jabtoɓe ɗum ɓe so wiide jomiraɗo min gartan e Boubou Diallo El Hadji Boubou Diallo enen nana hande en mbawa haalde bokke jalluɓe taw min kalani ko ganduɗa ko woni DSB ne heewi nanede ene wiyani ko duuɓi 49 fedde nde ɗon darna est ce que ala wawi min attande DSB haade min artude e ko saabi yewtere nde woni WhatsApp 2000. eyyi Fandia jarama e namdal maɗa kadi ne waɗi fayida so tawi a inni bokke a innat DSB ko dental sukaɓe bokke e de passage en calmini fuɗɗunoɓe ɗum ɓe ko sukaɓe meɗen première génération eɗen mbawi wiide première génération intellectuelle bokkinaɓe yanoɓe Dakar janggoyde jokkude jangde mumen goto hen foof nden ala ko woni ala ko dañi ɓe ne mbaɗa jara koyɗe eɓe pottita eɓe mbaɗi fedde ɓe darni nde ɗon fedde ko mbiɗa sikki ko hedde 72 en mbiɗa sikki nde somi jumani e dato ko hedde nden donc eɗen mbawi wiide DSB ko miijo sukaɓe meɗen les premières générations intellectuelles du village darnuno ɗum dari mbaɗi fedde DSB nde ɗon fedde noon so tawi innama bokke innete hen puisque ko fedde nde gandanɗa hoore mam waɗi gueɗe kewɗe e nder wuuro he
bon miijanima wuro ngo e lappi kewɗi miijanima wuro ngo e projet ji kewɗi darima e darde tinde nde ganduɗa hoore ma yeehi noon ha hande ha un certain moment so doole donki aɗa andi ko doole poti heɓɓade min cosino fedde wotere nden sukaɓe ƴettuno ɗum woni ɓamtare bokke ɓamtare nde noon yeehi ha fuɗɗi eɗen gandi kadi ko ɓurno heede ko sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema won hen ko jokkoynoɓe jangde won hen naati dewle yeehi ha certain moment kadi ɓamtare kañum ne leeli joni noon Fandiaye sa haali DSB kam ko fedde vraiment darinode hande e nder Bokke Jalluɓe tigi rigui ko fedde darinode e nder Bokke Jalluɓe nde tawno en mbawa haalde Bokke Jalluɓe taw en kalan DSB kono so nani Bokke Jalluɓe paamu noon ko ɓiɓe Bokke Jalluɓe naaɓe evita ɗo e plateau te kamɓe kadi darni nde fedde ko wona ɗum mi are honorable caggal DSB nana WhatsApp 2000 ɓe mbi ko dental Bokke 2000 ɓe mbi ko dental 2000 ɗum ko an wawi labbinde ɗum e holko woni WhatsApp 2000 eyyi Fandiaye a jarama hadde mi woɗɗoyde tan ko salminde guiƴam sehilam mo ndendum ɗo plateau hono Boubou Diallo miɗo jurnomo no fewi no fewi question mo kalɗa o ko question mbaɗɗo importance e to yanirɗo tan ko toon jinno fuɗɗorade DSB no wirni haqiqa ko 1972 créa 1974 dañi kayitaji waɗi ko heewi no wirini e leñol ngol gollimo ko heewi leñol tede sa wi Bokke noon wona tan wuuro Bokke mom e ko leñol Jalluɓe waɗi hen gueɗe kewɗe min kaldo e ma mi woni hen laabi ɗiɗi président donc minen ɓe foof min dilli e DSB e min mbaɗi hen kala komin mbawi ko yettude noon no winni e jarnude vraiment fuɗɗinoɓe ɗum ɓe e transition tan faade ko mbiɗa WhatsApp 2000 Fandiaye ko mataw ko hunde tan nde ganduɗa Allah addi caggal Allah e nelaɗo mum ko yettude sukaɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe ɗiɗo tan jiino bandiraɓe woɗɓe walla guure goɗɗe en tout cas ne mbaɗi ko way noon taw e nder WhatsApp koye nder weeyo miiji wadde fedde taw fedde nde au moins yimɓe ne mbawi hen yewtude ɗum ɗon noon ko biyete ɗum badguel men Abdoul Gabone Ousmane Parsek ko ni min ni ɓe ɓuuri lollirde e leñol ngol donc ne wayno nde ɓe mbaɗi ɗum nde waɓe no amen fof jantu hen ma won lebbi jeegom après naati hen kono fedde nde ko nde waɗi ko ne heewi kono iɗan nde fuɗɗi nde ko jewte tan wonno nde heewɓe amen naati hen no min mbi jewte tan gagani moƴƴi kono watta nawata leñol yeeso ngare wooda ko guittuɗen e posuji men no wawi fodde fof ndendinen beele eɗen mbawa darnude beele wooda ko mbawɗen wadde leñol ngol nden noon waɗino caɗele seeɗa wonno yimɓe paamani ɗum kono nde ɓe jeehi heeɓi paami ɗum ɓe pelliti nadde hen ɗum woni ko mbiyata ko dental 2000 ha joni caggal wonko ƴewete hen kayitaji ni wiya dental développement Bokke 2000 firti tan kala gonɗo e ngal ɗon dental a fiyat alay budde 400 so tawa wona retraité noon ko dañɗo duuɓi 60 fayi dow ɓenne min miiji ko ligganima leñol ngol hakke ko ganduɗa hande ne poti wawde foftede seeɗa walla wooda no mbaɗirani ɓen piyata tan ko ujunere hitande kono 400 ɗi ko kala mo timminani ɗen duuɓi lewru fof ne fiya 400 sen paami holko addi WhatsApp 2000 ko kala jeeyaɗo e dental ngal ne fiya lewru kala 2000 e Boubou Diallo 2000 o holno arde mon e holko saabi miijo ɗon fiide 2000 o e holko pañɗo ɗon e wiide yo yimɓe pi ko tan kalis mo ganduɗa fawete e caisse no daare tan walla no noose eɗen jiiɗi andude on 2000 holko yahata eyyi aɗa andi 2000 o ni so tawi a ƴeewi 2000 wona hunde heewde e neɗɗo ligganade leñol muɗum no Aboubakry wiri ni so tawi en duttima e WhatsApp o tan eɗen gandi ko banggue réseaux sociaux banggue réseau ji ɗi ɗi ganduɗa hoorema hande joɗo ko weeyo batu weeyo ngo ganduɗa hoorema rendingo kala ɓiɗɗo bokkinajo walla kala ɓiɗɗo jaljallo Bokke to wawi wonde ɓe goni Europe ɓe goni banggueji foof kañum ndendi fedde nde te kadi na kalda tawa gondani tawa joddaki donc ko technologie ji kesi ɗi ganduɗa hoorema yimɓe ɓe mbaɗi hen profite o eɗen gandi so tawi en kaali internet tan na waɗi ko boni na waɗi ko moƴƴi mais ɗo kam minen kam vraiment min mbiyata ko min kutorima e internet ko hunde ganduɗa hoorema na nawi nokku amen o walla na nawi leñol amen yeeso donc 2000 o ko kala jeeyaɗo e fedde he la budda piya 400 ɗi 400 ɗe lewru fof a fiyat en jii noon yimɓeɓe Allah e softude e wadde ɗum won hen ni piyata ko duuɓi ɗiɗi walla hen piyata duuɓi tati won hen piya hitande no yimɓe mbawiri donc heewani hen ni jooɗotoɗo ha hitande yonta tawa fiyani no jogui hen coftal tigui rigui e fiide nde
no Aboubakry wiri ni mawɓe wonnoɓe hen ɓe gandanɗa hoorema ligganinoma leñol ngol ko juuti miija ɓeɗon hanti yo ɗum roota ɗumen kono noon hitande fof kam ɓe piyata ujunere nde ɓe piyata hita non non les retraités piyata 2000 francs ko mo wona retraité mo wona âge retraité kañum piyata 2000 francs donc c'est obligatoire a fiyat ɗum sa wone fedde tan a fiyat tant que indema nana e fedde he d'abord ça veut dire ka piyo 2000 francs ɗum kam hitande fof lewru fof ka piyo 2000 francs mais mawɓe noon ko hitande 5000 piyata paami hay so tawi ɗen temen nayyi fawama wona yimɓeɓe kala fiidata kono mawɓe kam koko poftina banggue kono no fawa ujunere nde ɗo betan mbawa no fowtoto ɗum seeɗa ɗum ala caɗele wa sakko e sartu fedde nde jeeya mbiyete fedde nde ne jogui kayitaji ne jogui kadi ko ganduɗa koko wiyete loi eɗen mbawi wiide woni charte uji pawɗon e fedde nde tawno no jogui kuule enen jinno andude ɗum ɗi fedde fof ne jogui kuule dental 2000 ne jogui kuule mum sa naati hen ɓooyan tan komin jalte assemblée général virtuel woni assemblée général mo ganduɗa hamin mbaɗa ɗum temin jindirta ko ɗon jinmi ni artude e dental 2000 francs nafi leñol ngol par ce que yoga e amen minen nde min gonno ko caggal leydi Boubou en nanɗo heddiɓe min jindirta min mbaydodiri ha min nattini annodirde Allah wande dental 2000 ari yimɓe natti hen yimɓe puɗɗi annodirde puɗɗi yewdidde sa nani dande neɗɗo tan aɗa andi oɗo ko kaari ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa min dañuɗum e dental ngal ko heddi ko woni ko mbiɗa ko fiyete ko effectivement ko ce cadre là ko pour wawde rendinde ko ganduɗa ne fate leñol ngol e artude aussi peut être ko mbiɗa e ujunere fiyetende ujunere nde fiyoɓe 2000 ɓe déjà ne piye ujunere eyyi e mawɓe ɓe aussi ne piye ujunere kono nden ujunere on kaali so renndinama fay tan koko fate diine woni mawludu mum woni ziyara mum woni daaka mum donc ɗeɗo gueɗe tati taw woni ko ganduɗa kuule dental ngal waɗi ɗum pour wiide effectivement so ɗum ɗo waɗi ko ni e ni kaaliss o feccite ok mo fiyani lewru noon mo fiyani lewru ko minen min kewi tan yarude ko ni ko le 20 cikkum ko hecci hanki walla heccitaɓel wonno dernier délai sa welama aɗa wawi fiide temeɗe ɗiɗi hannde temen nayyi jooɗoɗa ɗon e lebbi jeenayyi walla sappo a fiyani kono le 20 janvier à minuit hitande kala ko nden woni no ganduɗa kala mo fiyani hen inde mum ittete ɓooyani komin jalta e 20 janvier cikkum ko lundi wonno mi anda mais nde yettinde tan ko won yimɓe jaltinaɗe won hen noon wona yinnode yaltude mais taw tinani wonɓe ganduɗa kewani ko natta e groupe aji WhatsApp kono ne jogui engagement jeeyede hen kono ene jaltina tan min ƴeewi won hen garti déjà automatiquement noddi mbi minen de min jaltinama min mbi ɗum neɗɗo ne yaltinama ene wewna ɗum tan ara natta walla koma fiye ko jogui ko neko natta eyyi ɗum kam a waɗa régularisé ko joguiɗa ko ɗum kam a fiyat ɗum heddi tan min pawani hen amende saɗa joguinino fedde nde 24000 ujunnaje 4 temedde jeetati ko ɗum tan gaddata piya indema numéro ma nattine so wona ɗum numéro ma roste donc ko obligation kam pour que le 20 janvier hitande kala so ari mbaɗa régularisé paiement sa waɗani ɗum ka jaltowo question wonde est ce que fedde nde ne jogui kayitaji walla eyyi fedde nde suwa taw dañde kayitaji kono hamin hen e surtout oɗo assemblée général ɓennuɗo ne wayno yoga e yimɓe jiiɗi hankkadi fedde nde daña kayitaji ɗum waɗi actuellement ɗo to kalten comité de pilotage o nana liggo hen beele wawde dañde kayitaji eko ɓoyata e aɗa jogui hen yakar vraiment ko ɓoyata ko ma kayitaji ɗi jaltu beele fedde nde ɓeydo noon hankkadi wawde liggade par ce que sa dañani kayitaji a wawa jokkodirde wone yimɓe walla wone organiseur aji donc koye ɗum ɗon min gone wadde hamin jogui yakar wonde ma ar ko ɓoyata inchallah merci honorable Boubou Diallo en ji wonde e hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi woni 2019 fedde nde lewru mai fedde nde yubbinino ko ganduɗa ko woni 72 heures holko umminno on 72 heures holko wonno mujiba mum eyi oɗon 72 heures mo fedde nde darnuno ko yinnode d' abord yaade e nokku meɗen to woni wuuro meɗen bokke to kalana yimɓeɓe d' abord mbaɗa ɗumen informé wonde ndeɗo fedde koko daari kadi yimɓeɓe jooɗi mbaɗi recensé caɗele wuuro ngo foof walla caɗele leñol ngol foof puisque haɗani tan e bokke minen so tawi aɗa haala bokke rek tuggata ko c'est à peu près 100 et quelques kilomètres
sabu tuggata ko ngaran ha poran no wiyete ni donc ko leñol mangol ngol ganduɗa hoore ma goto hen fof innitorto ko bokke jalluɓe donc min jooɗi min mbaɗi recensé kala caɗele ɗe leñol ngol jogui somi wi caɗele to banggue éducation to banggue santé to banggue agriculture to banggue environnement to banggue jeunesse et sport gueɗe fof catal hen fof waɗa dogue dogue yimɓe jooɗotoɓe miccono ɗum hol caɗele gonɗe hen ɗe caɗele ɗe fof kadi nde anda ƴeewa holko liggoto ɗum holko ittata ɗeɗen caɗele e hol dawal kadi caɗele ɗe guittete e hol kadi ittoɓe ɗum ɓen fof mbaɗa recensé oɗo saaha rendina muula deftere wiyetede livre blanc jombanima honorable artu hen puisque ko acteur mawɗo e affaire o livre blanc oɗon paari oɗo saaha kala jeeyaɗo e fedde he walla kala biyo ko bokkenajo soodi livre o nana jogui nana tami nana waɗe wakande mum walla nana waɗe tabal muɗum caɗele bokkinaɓe foof goto hen fof jiɗɗo dillande bokke walla jiɗɗo ƴewande bokke hol caɗele mum hono giwrata déjà waɗama recensé nana e livre he donc ɗum woni tourné baɗanoɗo e nder 72 heures à bokke jombanima honorable artu hen kadi haɗani e bokke tan waɗama kadi e banggueji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema wona e nder wuuro bokke he. Merci Boubou Diallo ma honorable artu e deftere nde kono no haali tigui holko sabino on 72 heures min nanini wonde on jihini to guure ɗi ganduɗa heɓe cikkanno ko ni wonani e nder leydi Sénégal layki en guidoise gay kaɗa yawde jalluɓe piccel duulaki lamtake baɗagol bokki baɗagol dunde cikkugal en ha to ne heewi dal guure ɗe ko on 72 heures jokki ha e ferlo ngo walla holko saabino kadi mbaɗɗon caravane de sensibilisation garta kadi e deftere nde Boubou haali o eyyi jaram Fane Ndiaye an mbaɗɗa kono jaadunoɗo e amen ni sabu ɗeɗo guure ɗe kalɗa haqiqa ko ɗe tigui mbaɗano no wirni ni 72 heures effectivement ko ɓeydam hen tan caggal ko haali ko commission ngaji mbaɗanoɗi hen ɗi nde gaynuɗen balɗe tati nde ne wayno tongoɗi ɗiɗi tonga hen goho wiyano ko d' abord yo livre blanc waɗe livre blanc woni deftere nde haali ɗon ene ganda caɗele leñol ngol fof neɗɗo eftiɗa hen deuxiémement wiya gande bokke wona ɗo tan haaɗi mbaɗe tournéji jehon kala to leñol men woni jettoɗe ɗon kalnon yimɓe ko ummin mon ko ɗum woni effectivement no mbirɗa ni tournéji ɗiɗi mbaɗa guiɗan o waɗa koye jolof men o puɗɗiɗen tan ko bokke c'était du 8 au 11 décembre somi juumani caggal nde pilɗen joom Amadou Hawa ko nden min gummi ɗon mbaɗɗen layki mbaɗɗen guidoise no mbirɗani mbaɗɗen gaykada mbaɗɗen yawalde mbaɗɗen luggere mbabba mbaɗɗen badagoruji mbaɗɗen cikkugal ɗe guure fof en jeehi ɗum e balɗe tati walla balɗe nayyi to jettiɗen fof en pamni yimɓe ko ummin yimɓe ko en pamniɓe kadi wonde jiɗɗen ko leñol ngol renta par ce que en paami wonde sen dentinani doole men laamu wawa waɗande leñol fof c'est pas possible hayso yiiɗi wawa moƴƴi ko leñol daro wooda ko rendini wooda ko fuɗɗi laamu ara tawa ɗum hen ɗum noon woni nde tourné oɗo baɗade guidan o nde yetta yimɓe paami ɗum jaggiti hen binditi naati hen mais surtout kañumne kalani min caɗele mumen eɗen gandi caɗele ɗe mbasa ko ndiyam ko dispensaire en ko école aji walla ko jaaɓe munen walla murtoɗe munen ɗum fof honno mbawita ɗum yeeyde donc ɗe caɗele fof min ɓeydi ɗum e livre blanc o par ce que wiyano ko livre blanc o étape bokke o tan wawa ɗum yonnude mbaɗɗen deuxiéme tourné woni mo mbaɗɗen ferlo on c'était du 16 au 19 février mbaɗɗen ɗum to ferlo to donc toon jaaɗen guure ɗe mbiɗen ɗo fof guila daara tan puɗɗiɗen daara jolof ha mbeeɗa toon woni to mbattiniɗen ɗo donc ɗen guure fof aussi jettiɗen ɗon jewtiɗen e bandiraɓe kono ko ɓuuri hen hewde fof peut être Boubou wattama démentir ko yiide bandiraɓe ma ɓe ganda a meeɗa ɗumen yiide a nanano ɗumen tan gara jettuɗa e galleji mumen kamɓene ɗum tedde mabɓe donc ɗum fof nde min mbaɗi ɗin tournéji hamin gayni min gari noon min mbaɗi livre blanc o waɗama une commission scientifique ne waɗano bureau liggama hen hakke lebbi ɗiɗi ha Allah waɗi livre o gasi nde livre o gasi nde min tiiri hen ma won 800 livres 500 livres astafurlah 500 livres temedde joyyi deftere fof min jiiya ɗum ko temedde joyyi mais min jiiɗi ko neɗɗo fof heɓa deftere nde
yiye caɗele hamin jaggi ɗen caɗele ɗo e duuɓi sappo no wayno waɗama e nden deftere woni ko Boubou haalano joni ko ganduɗa koye court terme ko ganduɗa ne foti waɗede tan ɗon e hitande moyen terme ko ganduɗa ɗon e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati foti waɗede e long terme woni ɗon ha duuɓi sappo donc ɗon ha duuɓi sappo caɗele hamin cikki wuuro ngo leñol ngol en tout cas nana e nden deftere ɗum waɗi yimɓe heeɓe coodi deftere nde ɗe actuellement mi sikku men jeeyi ma woni hedde temed tati defte eɗen ɗamini ko heddi ko fof ma yimɓe cood ɗum pour andude haqiqa ko ummino oɗo 72 heures mais aussi ko ummino dental 2000 francs donc sikki ala vraiment eɗen jogui hen yakar moƴƴo tigi sen paami Boubou Diallo no honorable wiide ni fedde nde ummi ɗum ko développement ko ɗum umni fedde nde saabu no kalɗon ni foof ko fiyete ko foof reninte ko gam wallude hande leñol jalluɓe ɗo wawi wonirde foof e caɗele mumen kono yiyama on mbaɗi on mbaɗi 72 heures on mbaɗi caravane de sensibilisation ko adi mbatta noon kadi deuxiéme holko hokki mon courage ha oɗon mbaɗa oɗon mbatta saabu noon hewno yiyede dente ɗe kala puɗɗiɗo tan ena ronka no jokkitiri walla tan yimɓe puɗɗi ko dañi ko départ tan kono arrivé o mettanno no feewi holko hokki courage on dental ha wawi yettade ɗo eyyi hokki ɗum tan ko pellital ko aɗa andi so tawi yimɓe ne pelliti liggade rek puisque min mi yii yiyande nde ganduɗa hoorema mi heewani ɗum yiide dente mi heewani ɗum yiide association ngaji yimɓe dariɓe tan vraiment fellidde sans tricher yimɓe dariɓe fellide liggade ko oɗo groupe hay ndeɓe puɗɗoto ɓe mbi ɗum ko RTS woni rupture transparence et suivi donc so tawi ɗeɗon gueɗe tati tambaki fedde rek fedde nde heewi ko mayde son cansani gonka moɗon non jaɓɓirtono ɗon kadi leerno ɗum ha leera tawa ala muhuña ala haydara ko jaaton ko kadi ko jaaɗon ko ndewidoɗon ɗum ha wona wasa wonde tan fukki mi anda noɓe mbiyata numéro ndi fukki ɗum nde ɗon fedde ko ɗum dari donc ɗum tagui mi wiide tourné mbomin mbaɗi ɗe hamin garti Dakar min meeɗa hen haalde haala politique te pourtant eyyi min meeɗa hen haalde haala politique ko fedde nde ko développement tan ummini ɗum donc ça veut dire que ko namdiɗa ko pellital vraiment tagui fedde nde darade ngal pellital kadi wonde e gonga tigui rigui mo ganduɗa hoorema sukaɓeɓe ne jogui ala muhuña ala haydara aɗa yiyanno yimɓe ne mbaɗa heeda e fedde ɓena mbamba ɓena ɗum ni kono noon no Aboubakry wirma ni le 20 no jiɗɗa fof tolnoɗa min mi yaltinanoma e fedde ko yebare mi yejjit fiide le 20 yonti tan nattumi yiide indam mbimi onon ko ɗum ɓe mbi a fiyani a yalti donc wona ala faltour donc ko transparence mo ganduɗa hoorema labɗo fedde nde jogui fanje tigi en jii no mbiruɗon ni on jeehi e wadde caravane mbere no jiiɗiron ni walla no coynirɗon ni ɓe tawtan ɓe ko noon tawiɗon par ce que heewɓe hannde nana hannde e guri ɗi paamani ko heewi e ko mbatton ko comme no wirani mbiɗon ko fedde son mbiyo yimɓe gaddu kalis heewɓe mammen jogaki téléphone walla réseau ɗi toon moƴƴani mbere aɓe mbawno wawde jokkude e nden fedde eyyi ayi Fandiaye minen min cikkanno ni ko kamɓe ɓuuri min famde komin jahata ko minen nde min jeehi haalandeɓe déjà ɓe mbaɗi ɓe paami ko ɗum ɗo tan ɓe coynino e leñol ngol ɓe coynino ko sukaɓe mabɓe arde pewjanaɓe gonka mabɓe ɓe coynino ko sukaɓe ɓe arde namdoɓe goƴa mabɓe donc nde min jotti ɓe gandi minen jaɓɓal amen ko jaɓɓal ɓamtare min namdiɓe goƴaji mabɓe ɓe kalani min goƴaji mabɓe min mbiɓe noon attends minen noon min gardani ɗo ñawdude goƴaji moɗon min gardi ɗo ko enen fof jurnotto goƴaji ɗi sen jurnodima goƴaji ɗi kadi ko enen fof ballodirta e peejen fewjude e change ude ɗeɗon goƴaji donc ko haala gandanɗa hoorema hakkude paso e paso ko haala gandanɗa hakkude neɗɗo e bamum walla neɗɗo e ɓiyum donc min gaddani toon haala ko gandanɗa hoorema mamin ñawdan ɓe caɗele mabɓe donc ko langage gonga min kalde mabɓe min mbiɓe tan ko mbaɗen recensé caɗele meɗen fof ƴeewen no ñawdirɗen ɗum donc ko ɗum wonno toon sa yi ɗeɗon yimɓeɓe noon joguima hen pellital nadde e fedde he Abou jombani ma artu e chiffre uji he puisque somi teyi mi wiya ndemin mbaɗi tourné min garti min jooɗi ko naati e nder tourné ko ɓurno ko wonno e fedde he donc ça veut dire koɓe paami ko yehete ko ɓe jaaɓi ko yehete ko ɓe joguima hen engagement ji no fewi
alhamdulillah rabbil alamin habo heewi ko neɗɗo ummi naya hunde tawɓe tawoyta ɓe pamani tigui ko mbatta ko ko wona ɗum enen mbawi famde e nden 2000 holko walliti leñol jalluɓe caggal caravane uji ɗi holko mbaɗɗon eyyi ko waɗani ne heewi caggal caravane uji ɗi e peut être ɗum ɗo tan eno ko Boufal haali ko wonde koreji men wonɓe jeeri ɓe par ce que enen ɓe fof ken jeerinkoɓe kono wonɓe toon ɓe hannde nde tuuneji ɗi mbaɗa wone mabɓe ni pour holludema tan pellital mabɓe nadde e fedde nde ko ɓe ngala hay groupe whatsapp par ce que enen mbiɗen ko whatsapp 2000 ça dit ma jogoɗa whatsapp naata hen keɗoɗa ko yimɓe kalata ko pellita naata hen kono ɓeeɗo naaten presque ma won 100 et quelques personnes nanen ngala whatsapp pellit tan nadde hen ɗum ɗon noon woni caɗele ɗe mbiɗa ɗe caɗele ɗe ko hen sa ɓe tinata ko kewi ɓe tinata ko watte ɓe tinata hay délai oɗo ko le 20 janvier woni délai o ɗum waɗi wone mabɓe jalti hen mais sikki ala min gandi ko wasde tinde wonde ɗum ɗo woni koye waɗede peut être ko ɗum woni inconvénient wadde hunde foof e whatsapp kono caggal ɗum eɗen gandi oɗo ñaw garɗo e men eɗen ñaago Allah yo Allah ittuma ɗo no ɓuuri yawde yacade o lorli aduna o foof o lolli sénégal naaɓe o lolli enɗam men donc nder ɗum ɗon waɗanoma min mbaɗi ko wiyete téléthon kalisaji ndendina vraiment leñol ngol kala to ngol woni goto foof waɗi hen mbuɗu mum ɓe mbaɗi buɗɗiɗo mumen rentina nawa to leñol ngol ala fof presque tomin goppi ɗum ɗon ɓe beltima hen no fewi wonno ko yimɓe fof nanna hen ala fof jejjitaɗo ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa walli min wadde ɗum tan ko ɗiɗo tourneji min gandi goto fof to hooɗi eno hooɗiri donc min ballodiri ɓen ko refti hen ko rewida tan woni ko Boubou haalanoɗo joni rewitani suivi o nde min naate guure ɗe ko ɓuuri hen hewde kalnini min caɗele ɓe dañatno pour wawde véritablement yeeyde jaaɓe mabɓe ɓeɗo mbiya subaka law gadodiranno e boyeji pour wawde vraiment dañde jaaɓe siko ɓuuri hen hewde ko rewɓe ne jurmini donc heewani kono dental 2000 wi pour phase test puɗɗoɗen hikka ƴeewen hayso 2 millions jaltinen 2 millions eyyi fedde nde hande ne jogui wonko jogui hande eyyi ko ɓuuri ala probléme ɓanam min kuulima baɗam donc 2 millions min pecci ɗum kono pecce nayyi ni min mbaɗi ɗum e diwanuji nayyi ko idan koko idan o ko diwan bokke e firigo mum refti hen ko diwan guidoise e firigo mum refti hen diwan gueejo mbimi yawalde e firigo mum refti hen diwanuji men badogor e firigo uji mum donc ɗo goto fof heeɓi 500 000 woni 2 millions kono ko ɓuuri hen welde foof min cuwa taw gaz fa jaaki pour widema ko mbaɗeɗen to o ko so yimɓe paami ɗum ala ko ɓuuri wadde fayida yimɓe heeɓe noddi min mbi min gandano ko ni jaaɓe jogori valeur minen ko yimɓe woɓɓe tan gara gadda potuji munen mbiya pot nani kadi ko ɗum min codata son jiiɗi ƴef toon son jiiɗa goppa ɗon numéro téléphone uji munen jaa joni wonti nodda saabu a tampi joni minen nde min jaltini kalis o ɓen bandiraɓe rewɓe walla miniraɓe walla mawniraɓe walla yummiraɓe kañen tawete e galleji munen to goni ɗo coode jaaɓe ɗe coode taw soodi ko dental 2000 e responsable mum soodi donc soode on ko bokkenajo itti ɗum kadi luwa oto taw oto kadi ko bokkenajo donc laabi ɗiɗɗi déjà kalis o nana tourno yaltan taw e enɗam ɗam tataɓe ɗo ko an jaaha jeeyoya ɗum so Dakar so Touba so Mboro jeeya ɗum donc woni laabi tati foof kalis o suwa taw yaltude men eyyi aɗan ɗum noon ko développement c'est à dire ko goto fof ne foti wadde ko way noon saabu ko noon leyɗele mawɗe mbaɗir développé ko ma kalis tourna e nder enɗam mon ha gasa nde fuɗɗo yaltude kono wona tan lawol gotol ari tan cuppet tan fulup tan cuppet fata banggue goɗɗo donc ɗum ɗon hande Allah walli min ɓe puɗɗimi ɗum famde ɓe jii déjà nana dañe hen par ce que eɓe won waɗɓe déjà touruji 5 jeehi garti donc enen jogui yakar wonde ma won ko dañani te min mbi ko so hunde dañamen bénéfice dañeteɗo yo fecce pecce tati pecce ɗiɗɗe joguiɓe hunde yeyoɓe ɗum ɓe yo ƴeftu ɗum yo gadden dental ngal tan feccere e 500 000 nannonoɗo donc ɗum ɗon déjà holliri won puɗɗiɓe wiide so jaaɓe so ɗacce ɗe gari min mbaɗan noon so ɓoye ɗe aussi gari balla min mbaɗa noon donc damal udditima pour que hande joguiɓe kalisaji moftuɓe au lieu ko ɓe jooɗo kalisaji ɓe jaltina kalisaji jonde pour ko jaaɓe ɗe ɗacce ɗe ɓohe ɗe e foof beele ne wawa soodede wayno monopole ni taw ko onon codata onon ƴewata holno jeeyi
tigi ɗum ko développement tigi émission o nana gasa ha joni ko émission men Renndo men min goni Boubou Diallo mbete ne nane ɗum nangol ngol no weeli wonde mon politicien uji wuurɓe e politique wiide ne waɗa développement mo alda e dawrugol fedde nde ɗo mbiyata dawrugol somaki hen walla wonani caggal mum. non mi wima min mbaɗi tourné hamin garti min kalani haala politique so wiyama min kalani haala politique c'est pas parce que nous ne sommes pas des acteurs puisque e nder amen na waɗi député ji ɗi ganduɗa hoore makko politique lammin ɗumen min kaldo e mono je suis de l'attaché de cabinet du ministre ko politique lamminimi ministre kaleteɗo ko bokkenaji ko politique lammin ɗum donc somin jeehi min mbaɗoyi min kaaloyi politique ko pour mettre tout le monde à l'aise c'est à dire ko wona politique wona APR tan ne wawi taw ɓiɗɗo bokkenaji goɗɗo na wonto hakkille mum woni taw wona APR donc somin nanni hen politique o tan ne wawi min serdude ko wawa min serdu ko noon ko bokkenajo bokkenagal ngal kam hay goto e amen wawa wasde wonde bokkenajo donc minen ndendi nde ɗon yidde min jeehi min mbaɗi komin jahata ko taw min nannan hen politique te kadi waɗi réussir hay goto e amen nannan hen politique kala komin dillata hen ko nafore bokke non développement et politique yadata développement et politique yadata mais politique mbo fuutankoɓe kalato ko politique politicien mo ganduɗa hoorema ko coonmami cottumami mais en mbawa hande wadde développement en jadani politique saabu yoru muɗum tan amin daña hen caɗele ko mamin goyto e politique o walla min amin daña hen paɗe mamin molto e waɓe no Aboubakry en balla min finde majjum tan dispensaire amen nde min dañi caɗele min molti koye kanko honorable député Aboubakry min dañi sage femme donc min daña caɗele goɗɗe min molto e ministre min daña hunde sen duttima seeɗa tan e ko fedde nde tan waɗi min gadortomi welede ni ko fedde nde waɗi tan départ nde ummitin DSB ay DSB kalteɗo ko fedde nde ɗo waɗi ɗum réveillé DSB kono juuɗi duuɓi kewɗi amin dañi crise fedde nde batatama ko fedde nde ɗo groupe WhatsApp findini ɗum ummitini ɗum ha assemblée générale waɗa donc hande nde ɗon fedde nana dari nana liggo comme no nde ɗo fedde liggorto ni yanti hen e gueɗe goɗɗe ko wayno juma amen ko wayno dispensaire uji amen ko wayno école aji amen prix ji baɗeteɗi hen ɗi hande yimɓe fof no jogui hen vraiment coftal no Aboubakry wiri ni nagge tan somi ƴetti e yeru nagge ay jaaɓe ɗe nomin mbaɗata ɗum ni e chaine mbo woni waɗede o way tan hono nagge ni ay nagge nafoore muɗum wona neɗɗo jeyɗo tan jeeyi nafoore nde min mi jibinirama nagge mi yeeyi ɗum ujunnaji 50 an coɗɗo a yeey tan daña hen buuse o yeyta daña hen coɗɗo e buuse o defo dibiteri defo kiwi ɗum ɗo restaurant sooda daña hen jeyto daña hen coddo kolte o daña hen coɗɗo nguru o yaha to sakke pewnowo paɗe daña hen donc sa ƴeewi valeur nagge ngue tan ɓuuri 500 000 donc ɗeɗon jaaɓe oɗon chaine gonɗo e waɗede foof woni koye tournude e nder bokkenaɓe saabu min dañini des acteurs dariɓe joguiɓe kalis mbi ko mbo wuuri so Allah jaaɓi nannat hen kalisaji mumen kewɗi cooda ɗum tawa hay goɗɗo jillata hen tawa mbuɗu ngu yaltata bokke donc ɗum ko nafoore mawde e Fandie tigi ha joni on wonta dernière question men hade mon waynade en keewi ko nanton min nanta onon kaalano mbiya leñol bokke jalluɓe leñol jalluɓe mbere fedde nde haadi tan koye leñol jalluɓe walla oɗon jogui yiyande yaltinde ɗum ha woɗɓe wawi hen nadde walla tan woodi no min jiirno yimɓe mbaɗirta développé tan min gaddi ɗum e leñol ngol kono sikki Allah sinno ko sago amen fa Ndiaye goto foof ñambat ɗum par ce que leñol foof so waɗino ko wayni jombani taw wona enen tan fuutankoɓe kono hay julfuɓe ma wood ko ganduɗa en padani toujours e gouvernement aɗa min probléme am woni ko mbiɗa joni politique o nous sommes des politiciens mais min jaggumi on est des acteurs de développement d' abord ça min gandi ko ma liggoɗa tan nde mbawa dañande hoore ma laamu wawma tottude foof donc effectivement komin mbaɗata ko haaɗi tan koye leñol jalluɓe dental 2000 ko jalluɓe tan goni hen kono sikki ala min heeɓe noddi kam ɓe ganduɗa hande nana mbaɗa komin mbaɗata ko mi jogui sehila mo ganduɗa kañen puɗɗima ne mbaɗa ko wayni kono kañum ko temeɗe ɗiɗi mbaɗin kono ɗum c'est du développement donc ne wayno kam ko mbimami ko no Boubou wiri ni hunde nde wona politique dans la mesure où
jombani so dawgol politique yonti min dawa nden ngol ɗon dawgol politique kono hannde nde ko tourneji économique min mbi te an jombani a jeeno ne woɓɓe yiyama yogay tomin jeeyi walla partout tomin jeeyi min kaala tan ko holno min gonka amen holno min mbawi to rendinirde doole amen beele min mbawa wallude leñol ngol donc je crois que yimɓe paami wonde ɗum ɗo kam ko ɗum tan woni ko ummin min te kadi ko ɗum kadi woni gonga Allah wonno minen ɓe fami gandodiri so taw ko goɗɗum umminno min tan mbawi wiide ɗum ɗo ummin min kono hannde nde ɗo to kalten dental 2000 ala ko ummin ɗumen sona politique e gaynide tan ko pour holludema tan dental 2000 ngal no ngal liggoto ni waɗi fayida par ce que jogui comité de pilotage mo ganduɗa ardi ɗum ko Aliou Yero Sow vraiment no waɗi hen ligguey baɗɗo fayida e comité de minen ɓe ɗiɗo fof ko hen min goni comité de pilotage mais aussi hamin jogui ce qu'on appelle des ambassadeurs nokkuji ɗi fof ko min jogui ko ambassadeur ɗi ganduɗa ko dariɓe lang kañen mbaɗata récupéré cotisation ngaji ɗi koye munen ndewata puɗɗo ɗum neldude trésorier o donc ko façon organisation mo ganduɗa goto fof hakke to tolni ɗo ne waɗa hen ligguey baɗɗo fayida ɗum waɗi mi serata e yettude comité de pilotage mais mi serata e yettude ce qu'on appelle les ambassadeurs an wonɓe jiiɗa e mabɓe ganduɗa jamma e ñalama nana dogay e nokkuji pour wadde récupéré cotisation ngaji ɗi artirde ɗum donc e dental ngal tigui émission men gasi ha laaɓi ha witere tan tottude Boubou Diallo tachi cabinet ministre des finances et du budget wayno e nder émission men rendo men e conseil kadi mi totta rendo ngo saabu heewi hannde hutortomi whatsapp hutorto tan ko mi salmini mi juurima ñallene jaam mbalene jaam vidéo ji nanni photo ji nanni wala hay goto gartam wayno fedde yidɓe Fane Ndiaye ɗum noon kokka conseil tan e mbaynoɗa bandiraɓe eyyi ko yettude on d' abord e darde moɗon e daranade rendo ngo puisque hande somin jiiɗi yimɓeɓe paama komin jahata min kalani ko wayni weeyoji mbaɗi ni yimɓeɓe gandata donc ononne on dokki yimɓeɓe occasion yiide ko gollete ha jomumen ñemba no wiyete no Aboubakry wiri ni effectivement yimɓeɓe puɗɗima ɗum famde puɗɗima ɗum ñembude puisque darde yimɓe ko il faut daro ko heddi ko noon to banggue internet ko gueɗe ɗiɗi goni hen kutorɗa ɗum to banggue ko moƴƴi e daña hen hunde kutorɗa ɗum to banggue boni ɓe mbasa hen hunde donc eɗen ñaaki bandiraɓe ɓe tan internet no waɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoorema nafoje rendo ngo yo yimɓeɓe kuccu oɗon banggue donc ko yettude yimɓeɓe tan e salminde feddema nde amin gandi ko wona min calminima tan puisque ko dolnudema so tawi yimɓe dolnima tan aɗa woni ɗemgal leñol ngol tan déjà ko nafoore puisque so tawi aɗa waɗana leñol ngol a yiyani haydara aɗa poussé walla aɗa wiye waw goto so ɓooya amat donc fedde nde ɗon amin mbiya ɗumen yoɓe jokku golle ɗum noon on mbiyama jokke golle ɗum noon jokke golle honorable mbaynoɗa tota conseil jettaten Allah no fewi no wonno en ka baɗira kadi min jii ligguey mo mbatta eyyi no mbirum ni tan donc ko yettude mo no fewi e yettude feddema nde e wiide tan no pelle goɗɗe mbaɗini surtout dental 2000 kamɓe yo komin dentin hayso bujjoy ɗo e hitande walla kital ɗiɗi mami jii nafoore mum donc ko ɗum woni ko no Boubou wini ne WhatsApp ko ɗum woni nafoore men gayniram tan ko yettude télévision mo no e ardade mawni men sehil men hono Abou Diop e kanko ni ligguey mo watto e ñaganade moon Allah moƴƴere yo Allah naw télévision o yesso ha wona télévision ngal ganduɗa aduna fof ne dogana ɗum pour wadde ɗum enregistré donc en tout cas ko yettude moon e janude moon e weltanade moon onon wadde dérangé arde ha ɗo e joddade amen ɗum noon Allah jarama on jarama merci honorable Aboubakry Diallo wondude Boubou Diallo ɗum noon on jarama no fewi ko weltade saabu kadi ɗum weeɓani accude golle mumen ɗe foof ara jooɗo ne tawno minute goto tan mo gaccuɗa won ko gaccuɗa e kalis ko heewi kono noon ko yettude man tan ko mbaɗɗon ko kadi ko nawrude lignol ngol yesso kono kadi gollanade te kadi tottude kadi sukaɓeɓe kadi haqqilantaka saabu heewɓe cikkata ko politique tan woni gueɗe ɗe kono neɗɗo no wawi dillude e développement taw noon waɗani politique kono kadi ɓamta kadi leñol mum taw noon foof tan koko rewi lawol ɗum noon ko yittude mon no fewi ko wona ɗum mi wawa pare taw mi yettani DSB mo ganduɗa kañum adi kono WhatsApp kadi 2000 fawti hen e kala wonɓe hen wonɓe nder leydi e caggal leydi kala salminama en calmini kadi ardiɓe mawɓe kala calminama mi yigguita kadi groupe o wala andi moon wimi waɗi ségrégation kono ko noon tan fudoro e gonnal on ko sehil
ko mondirade ko fof konko waɗi sababu ɗum fof son jiiɗum omo dari hen no fewi konko gondal sehil ummo salminama Moussa ko sehil Omar ko sehil ceerno Seydou salminama Amadou Issa salminama Ousmane Mamadou to layki salminani ɓen woni groupe am ko ɓen tahi tigui mi yewaka noon kadi kamɓe kala ɓe salminama kono min parata taw min noon diwonaki omo ganduɗa woni ceerno Lalo enen gandino omo jeeyano e fedde nde omo darino hen e foof mala andi ko ɗum tan ko kamɓe totti kam konngol gam mi wawa haalde ɗum tahi tigui kalmi ɗum noon o duwanama famille makko foof ɗum e junggo Alsane Abdoul Guiré kaw men ɗum noon yo Allah yurmomo yafo dendagal mayɓe julɓe kala Fadja on ko neni men ko ummi ɗo ɓoyani ɗum noon en duwonimo kala yummun nako yummun mamsi ɗum noon yo Allah yurmotomo yafo dendagal mayɓe julɓe kala mi parata to mi yettani baddu ni ñantudomi o ha joni hande woni Ousmane Seck joom Saliou Sañse styliste konko tigui waɗi ni dow ha less ɗum noon Ousmane yalna sa jaamu yagg yalna ciseau yagg sa loxo ndax li ngay def dafa set lool ñu lay wax merci jërëjëf suñu émission Renndo men gasi ha laaɓi ɗo e Piindi TV ha saaha goɗɗo e goɗɗo numéro so wiide jomiraɗo on jarama bandiraɓe